Omar Seydou Sow woppu koude juude besdo ciarma sabu non so tawi Thomas Sankara halama don non ko hunde ne jidden ko hunde kadi ne ganduda ciarno eden coftana dum wadde joni joni o min kalanma kongudi tati batti importance di Thomas Sankara halno di ganduda ndew halata dum de ko hunde boynde kono ha hande so tawi a ƴeewi halaka ene wayno ko hande o haldata dido kongudi tati Thomas Sankara halno dum joni joni yo gatten hen Adama so Allah la Thomas Sankara wi o wi ay sur cette tribune beaucoup m'ont précédé o wi d'autres viendront après moi ay Thomas Sankara ko visionnaire wonno de Thomas Sankara lami bandirabe fof kala do wirti cierno Thomas Sankara bayre dagnonde mbimi ko hay président goto meda dum dagn ado woni président ado woni chukulel do taweda fo ado wadi cierno berema rouge ado borni uniforme militaire kono Thomas Sankara hay chukolon tokoson su wirti mo dogan biena memamo c'est à dire ko kanko ko neddo goddo wonno e aduna Thomas Sankara wi bandirabe bade sesi ayro tolnimi hande do hewbe tolninoma don kono billahi wallahi somi ummimo do halam yahat heddibe kalte lambe jette sa woni lamdo ada wade escort yimbe ne ngul woy an no wonnobe do avant ma ka jehaw tan goddo lomtoma war sese Sankara wi mbare sese tan Sankara wi ngonta ten tan ko ganduden eska fami halaka adam Sankara wi ngontete ko ko ganduden kado hala non yaadi koy hala ngotka ko wiyata bandiraabe mbade sesi onon tubakobe son mbari Sankara d'autres Sankara ko jibinte kadi o hali gonga Sankara jibinama Senegal Sankara jibinama Mali Sankara en jibinama leydi Burkina Faso Sankara en 87 ha hande nyani fo Sankara ji ne jibine revolution baddo fof neddo wima min woni Thomas Sankara cierno wadde halaka ko hala mbatka fayde Sankara wi no ko vive la révolution. Sankara wi mourir en révolutionnaire. Sankara wi hay so tawi ada ware an ya ware tan ada woni cialido an. Cierno saladin moji anam surtout gorko. Ka hala non ko worbe jey. Debbo cialido no moji won bangi kono no boni e won bangi. Boni koy dewgal. Sa nyakkani fulla nyakkani fayda abo eta dewgal ma. Kono non gorko fori tan ko salade haani may fuf anani halaka Sankara wi o wi ko vivre en révolutionnaire mourir en révolutionnaire o wi ngura ada sali maya ada sali neddo fodi ko salade tan adam neddo yo salo yaware gorko yo salo nyaagade gorko yo salo rewde ciagal worbe hono mudumen cierno ene fompono dumen padi mumen jamais salo ko mbasta ko fof hono jab rewde gorko hono ma adla dana dum jamais au plus grand jam cierno Mamoud Belli non won ko halno hen wonno ko min e cierno Hammé Niang galle mako o wi Ibrahima Kebe mbimi nam o wi so gorko wala dani gorko wala so dimo ladani dimo ko gandal kono jewdi sabata ko dimo ladano dimo de mbimi cierno ndaw gonga wadde gorko foti ko wurte ena sali maye aussi ena sali adama salade ha mayde buri neddo foti ko salade wonde chalotodo ene moddi o wi la maladie ne se guérit point en prononçant le nom du médicament mais en prenant le médicament ko don gudirten Thomas Sankara wi o wi rafio sellata muk so tawi an ginnata tan ko inde médicament o ada inde paracetamol musiddo a sellataade ala ma jara paracetamol de cella tam o yinno wiide do ko fodde tettete tan tam Sankara ko haali yanki maw a sellani ada leli ada wiya paracetamol ada wiya efrel gan ha aduna firto a sellata ala a ummoto choodo ya efrel gan jara a ummoto choodo ya paracetamol jara ay alla no wayi wallude leli do kono ko derido o haawi ada leli ada woya min mi wallak min mi yidak min kay feram boni ala ummotan sa ummima peut-être sa ewu yidum ma dagnum o yinno wiide aussi kon den tubakoobe be imperialisme on den no be pawire men dole ni en bawa jodda do tan eden biya en jaata
en batta develop tubakoobe bonni afrique tubakoobe bonni afrique pourquoi africain o kanyum kam fewnata hore mu pourquoi africain o watta révolutionné wonta révolutionnaire fewna leydi mum pourquoi africain o watta avion ngaji watta usine ngaji watta innover mais ne jodi ne wi tubakoobe bonni men esclavage gassi ko boy impérialisme gassi ko boy goddum e goddum gassi mais ko enen keddi e hap hap tondirde der men ko enen keddi e agnonirde der men ha hande ko enen keddi e hab e habade neddo mo ganduda ko neddo jahowo dum woni gonga adam president moddo so ari leydi yidi waylude jabbal president ji gonno dodi leydi ni fo ummo habay makko wi'o monsieur le president hodo fonto yimbe kat hanki garda do han hodo bonno amen ko min gonno ko woppu amen tan min continue maire moddo so ari wuro yidi waylude ko maire uji goddi di mbadanno ko wuro ngo fo ummo habay makko wi'o monsieur le maire hanki garda do bonnata leydi ummo ya lawol mabbe kabay ma suka moddo darido so darimo ena wada révolutionné wi suko wa wata do révolution ngendi yanke moddo so ari ena wajo ena hala ko moddi ena artira hakilaaji yimbe ena itta ko tawno do ko yimbe kabay mum medum ayata men wona hangi jibine daan an buri nande yimbe pular wal an buri andure yimbe ko halte ko mubbu huno ko ma par a wala min mubbiru dum par be gasi ndejja dum woni gonga donc enen so tawi en gonani des révolutionnaires wona non ettude des armes ala on saha iwi hande ko jamanu hakil ko jamanu technique ko jamanu stratégie jamanu pindiral gobbe iwi hande ko jamanu hakil jamanu communication dum waylite aduna president ji di lamoraki avec des armes ko buri hewde mab communication be lamuri be kaldere ma tan be banma convaincre ndewa tiagal mab gasi be piani mayo be jattaaki mo be jobani mo kali c'est a wote nibe wadde kay ada andi an a travers gandal gal Allah wadan mangal a travers ko Allah rukuma ko an woni andi kape horema kono Allah ko rukuma ouverture en jido be ganduda be gala koyde c'est des chefs d'entreprise ya Amérique ya Asie chef d'entreprise mo ala koyde en ji chef d'entreprise to Shinto mo ganduda yita jeddudo fo yo ya YouTube mo yita o yihi haw wadi créé entreprise hore mako o liggine yimbe en jidum wadde enen Allah na wadani men opportunité ji di fof mais cerveau ji di enen chokidum mbiden ala yo en goppu tan eden miijane laamu miijono kam Touba ko miijono kam min mi jodo tan ndeysan mi wona handicap mi jodo tan mi wayno moluturuni ala a fod waade no cholel ni wala hun kanyum raddoitu mais a fotani jodo tan ada fada wadanede ada fada wallede ada fada wal yeltinede e situation mo gonda o dum non adama ba 30 minutes tan heddini men bi dandi deja hala Thomas Sankara ka sen diwino hen eden bay walde do sabu ko halaaji badoji vraiment motivé no feewi no feewi no feewi yimbe be halaaji di en jogi importance mawdo no feewi e société o halano ko 85 en halano ko 87 en kono ay hande halaka en wayno ko hande.